Allah bonni de piogel gorko on ga on ka o yam ko no halde o ko no halde kala debbo pio gorko mudum on difinta ko wad barke kada bimma ko an ngal bimma ha bonna hema rabo fo ayaji mum ne wodi rabo fo mayti ayaji mum ne ngodi non assalamu alaykum wa alaykum salam on jara jallo alhamdulillah bismillah ma sha Allah jallo alhamdulillah mi da ko lan bismillah abodo aljon abodo aga trado cerno apusta ser lang ala apusta cerno e va apusta do ara apusta jo kale ronde kale jordo maɗo yo Allah yurmo ya fom harnama aljanna rewe wona murni kam ko gueɗe guel bani go ɗo bani ɓuure gaɗa ko min ɗum ari yiɗadem ɗo guel subaka jaadu ara to gonnomi ɓe change climat on seeɗa wuuɗi on andi galleji so heewi seedanoji a yalta e ƴeewa reddude seeɗa on seeɗi musde kañumen gatte galleji jenayi mi ari ɗo kono waɗi warmi nan ɗo a sigi ɗon waɗi gorko gorko ma ase ƴeew tan an joni so wiyama gorko ma wona goɗɗo ne fonno musde an tan tan wiyama gorko ma wona goɗɗo ne fonno musde an ɓerma nanda hannde gallo konko heɓa acci dewe naaro jarnama makko woni kilif mawɗo o watta hoore makko cuklet makko ba an bonde rewde mi halnani wawi wiyam makko ba makko ba nani mi halnani wawi wiyam makko ba so hoori joni pullo alta ko muri bonde pullo ko dari muzuru korko on woni sabu hedo metam wata hedo mi berne hediro mo mémoire so ko lim kedra mémoire so ko lim kedra parce que ber andi an ko firation ko dum dagguma ala hala ka falani halde e dum non mais jilbo ko firation e berndo on pawa dum don adran lang mémoire on sabu ko mémoire on soxla nen do ala do wana rap taw ko rap mi jogi selam nan do urma wawde pullo mais hala kany urma wawde ana dara wawa mina musa no lang wala bi ma wara fo bi moko ba pullo hedo mo ni mata yimo yo hal demgal sukko ana sukal be sukko ana wayda dum be o naddu sinimani ana wadi ko halat e wiyu hande ni jallo jokkito min nana ay do mako ba wiya o dawi mako ba an nanta dinar gil nyande dim tawada halamo biide min mako ba jom yaade mako ba jom inni mo pullo yam pullo sabu ba hawri mako ba afuji ana adi mako ba o anda accu ko feetude ko feetude ay dinar mi rewani inde mamire halbe ko firation wana kanko ko firation o sikkata ene gide en on ene e fixé debbo makko c'est pour so yiyame nak o sikkata bernene wona ke bungure bernene bungay maintenant sa berne ma bungi ko cikkata on so wadani a tampay rek sabu gorko sa haali horma ka gorko aɗa hooli hoorema a fotani holde timi fuufa addimi ɗo kanko ngal mi yiilade ko waɗi ko sihilam ni min baati komin musidɓe ha ɗon wawi haalde sa holli kambo kadi aɗa jogi kaɗo hollum kaɗo hollum haalis walla kalis ɗo luuɓi de wona pullo joni non ɗo ni wusulo wasta par ce que renma parfois dogo ni eyyi on tan kalde kolɗa kam wallahi wawa ala an konko jiguinima wala yo ala ceɗel won pullo mo andum de minen koddi ɗo manda so konko wona konko de hollam tan mi ƴewto kanko won pullo ba minen koddi ɗo so tawi wona kanko urtade ni weɓi so tawi kanko mi yitina kumina an gil subaka alana ya kumina gilma ya wasa yiɗaden joɗɗa minen gallamen o ala so tawi tan wona kanko ɗum jaɗ so tawi kanko mi yitina ɗam o ar ɗum kam wonnede sikiri jagguɗa ɗum arɗum ɗo ka mbewni so hol ngol lo so yeyi yamirama yano so non mala tane sabu sa holage hoore ma nak tew ka imbécile kalu neɗɗo waɗi sikka ko noon way an woni imbécile
salopard an woni imbécile an woni salopard mi huccitani ma an woni imbécile an woni salopard ano wi ona wi salopard acce wi man nan jaabo de parce que rawa inde ma ona haajma sukuro joni sabi Allah mino mi ceerno ko mi imam anke ka ceerno hakkunde debbo gorko mum ka ceerno ko belami wadde ma pour way wadde ma kon ko pittade be do jewdi kono an ko salopard Bamari la ilaha illallah wadi on bama oh mi awon es Bamari esene ala esi ko wadi min wadi yabu min ko batten do Allahu akbar ya son ko selo ko jongalari mi famani Allah jarama ya son ko France hol mo bamu e France o rendini kalisal wuro fo wujjari do ala bi jawta dum Rewdo ala mako ba ariga mako ba sabi ala ariga ala ala jor ala achu no se ha de family fa jor yimbe ka jor holi Allah Serte bu mam resam juma serte bu marak resam Piero Semet min bi ko min bada école modo forage wul o wi kango mo wawi jokat ko jas o dogi wawi balde sappo joyi hande nocco balde sappo joyi nocco no gono tan balde sappo joyi nocco mbon yiro accum gorko o gorko joni serte mako me wuko ana kusa nan ga jehela mon ga tul action mo seden dir sed ala kordo ya adi murtore jabi populo jongo fiani populo jongo girmo hebilo jongo populo jongo joni fiani populo jongo wona ina kodda salam alaikum salam alaikum mi najet wala o boy kede de sed am bay namde serte bu mam resam bismillah won chadel ma yodo o just jilin biyo hande o nyamdo heddu fayda piye juma sagata piye yimmira min biye min jetta min bada forage e école nder wuro kuɗaɗo Allah jeliɗo jastu ƴetti kaliji fo naati ƴetti kaliji fo wulle natti ko wona law dum kam so woni dum wuri ko feewa ko dogde kalis sino kalisam tan no dogde aɗa caɗɗen halisaji rewɓe mawɓe babiraɓe juma yimɓe wuuro fo nden kaali wala no o ko juldo ka juldo ay o wari erreur dum ko erreur sabu a feni a ummi do Fuuta do ay ne ko France ummuda dum ko erreur sabu mbiɗa komi feni non kanko feni ala masat do wawa halde sabu o feni sabu o biro o betti himɓe mais o dabbo ko jiwo moƴƴo sabu hande sumi accane gallo ko sababu nde oɗo jiwo sabu ko jiwo moƴƴo andu teddungal jogii diine debbo sono manta woyat non dejjiran ha ka kiiɗoɗa o hande holko hande tawana fenande France neɗɗo kalko gonɗa haala gonga sabu fenande fenande ɓooyata sabu neɗɗo kalko waɗi ko hoore mum sa funti funtuɗa ko hoore ma sabu sa sikki noon
mentalité sa sikki mentalité a funti yimɓe a yehi yo Amérique a ɗum ɗon ni a funti sabu ko waɗata kon yimɓe fof wawa wadde ɗum ñaama hakke futte yimɓe waɗa ko waɗani min yaha so welama mi yaha geeji mi waɗa toon 3 mois mi artimi ko France gonnomi ala sensu ala sensu ala sensu on girji on deƴƴo gacce ko gacce sehel ma o hollo som on sohli sa addi som a haalilo som on sa haalilo som on kalmen ko men wawi kalko men wawi mine men waɗe no walluma no wona fof mbeɗa andi ka lulaɗo ya arɗo neni min tottuma komi tottan ko nawa Fouta sabu ɗo mbeɗa andi o hersi min woni garanti mum an woni garanti ɗo e 4 jours kokko ma tawi ko batte halis tan ala caɗele ceerno ma ko jogui hen ko gasara so aduna wona e dara ko rende noon mon kersi jarani kersude wona jarani hersude ɗum ko aduna ala fof neɗɗo fof timmani wallahi ala wawa timmude ceerno o jas ala ɗum ala probléme ɗum ala o pannum noom tana hakkude wuuro mo ɗum ala probléme haalisu fotan wadde ene ɗo e aduna mi ala fof komi wiyanima ala fof komi waɗanima kono ndeg yonde an halla ɓerde wallah halla ɓerde mokko ba mokko ba wata wullu sa wulli tan mi wullay ko aduna wona haydara mokko ba yalla yarani wallahi mi yalla mi yafima ala probléme ko aduna ko haydara ay kesidde enen fof hen gotum wona haydara jalan min ɓeydani ko ndewtama ko mum ɓeydani so gariɗa min kam ay passeport min mon fof ala probléme ala wata wulli sa wulli rak mi wullay wata wulli girji ala joni mi innatamo girji joni ko seelan innatamo joni girji joni innima bon gosso aduna o makko ba muñere inchallah ɗo e 4 jours inchallah ma ceerno nawremo ala ɗo ko noon aduna wona haydara eyi woodi ko meeɗi janngo ko natti ko ɗum woni ɗon ɗo ceerno mbiɗagol ɗum woodi ko meeɗi non kadi natti ko meeɗi janngo kadi ko natti hande ko natti joni ko meeɗi woodi ko meeɗi janngo ko natti mbaɗa fe garam jamaro machallah neni mum gari inchallah pulo mbiɗano woodi ko meeɗi après ko natti jarama ok ɗum ceerno ayni a yoɓay 4 millions ri ɗum 4 millions ɓeɗa koye koydol wona hande jahaten hande Hande jammo jammo jahaten en acciro e gacce mabɓe